Denten gona neddo goto denten gona anniyo goto bela dañan faandare do paani jutuden ton do jam a jarama baba mal baba sar samba bubu yasin gorko mo duroro jak bubu law demba wulunde golle maada jodi pewi en calmini dendangal bandiramen toddu hedi yodo sanga halirde modon duro na rajural kay capande jette jenay tobbere sappo sikal hodo gardin ton biden hande so geno haji ma en jewtu ko yiti ko leedel men dedo tati woni leydi Mali leydi Niger kam leydi Burkina hono on do bataki mom badi fewde fedde on wiitende cedeao to ko fedde bang hirnange lede Afrique dendo lede dentude der ndeno fedde dedo lede tati kam badi communiqué woni bataki fewde ardibe fedde nde wonde Njalti e der ndedo fedde ko alda e lajal dum no hande may jewtu hen ciagal jubbude hen seeram may goppugol jamde moni kala totten yande mudum bela onon yaltugol leedel dedo tati der ndedo fedde ma dum jaalo so tawi jaalim hol nafoore mudum wonande leedde de kadi so dum jaalim hol cadel mo wonande dedo leedde tati hande may jewtu hen kono ko adi ko fofo may ciftnor bandirame wonande dedo fedde taw ko fedde wi hono cedeao fedde nde sosa gila hedde huda ujunere temedde jeenayi e capande jeegom e nayi e on ɗon sanga taw leyɗele kewɗe bangi hirnanga Afrique dañci jeetare koye mumen e on ɗon sanga ɓe jogui anni sosde fedde ha tengti bangi hirnangue leyɗele gonɗe hende taw ko bangi hirnangue Afrique taw ko fedde wawde walludeɓe toon to batte faggudu kam e jokkodira leyɗe gam wawde gollodade guila hita ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e nayi e on ɗon sanga haala muɗum fuɗɗi kono dum laati non wonande fedde nde sosa ko hita ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e joyi toon to leydi Nigeria hono lamorgo mo wiitango Lagos ko ñande nogas e jeetati lewru mai ñande nogas jeetati lewru mai wonande cifodiral waɗi toon hakkunde leyɗele 15 e nder Afrique bang hirnangue woni ɗeɗo leyɗele 15 ne jaa hen leydi mbitendi Benin Burkina Faso Côte d'Ivoire Gambie Ghana kame Guinée e Guinée Bissau ha Liberia kame leydi Mali Niger kame Nigeria wondude e Senegal Sierra Leone kañum e Togo cagga dum leydi mbite hono Cap-Vert ndin don tawtibe hita ujunere temedde jeenayi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom leydi Mauritanie wonno e fedde cedeao kono Mauritanie kañum yalti e nder fedde cedeao hikkan wadde duuɓi nogas e nayyi hita ujunaje ɗiɗi woni 2000 ko on ɗon sanga hono leydi mbitende Mauritanie yalti e nder ndeɗo fedde cedeao sen ƴeewi wonande ni sen ɓami yeru ndeɗo fedde hono wiitende fedde cedeao susira ko gamni yaha garta kam e faggudu kam ɓiɓɓe leyɗele kam e jawɗele muɗum yaha garta mum kam e gurdam kadi nder ɗeɗo leyɗele so tawi aɗa jeeya nder leydi hen gotiri mbawa wuurde taw ko gurdam moƴƴam e leydi gondi ndi taw alanama caɗele ko ɗum noon saabi wonande ndeɗo fedde sosa beele wonande bandiraɓe foof nafoore ɗeɗo leyɗele hoɗɓe hende tako ɗeɗo leyɗe limtuɗen nde hayso tawi woni hen jaltude e oɗo saamu gonɗen hande kono sen teskima noon wonande ni oɗo sanga haade mi yaade toon to fedde cedeao saabini wonande ni nder ɗeɗo leyɗele gurɗen nde ha tengti leydi Mali kam leydi Niger e Burkina Faso tako fullugol ardiɓe leyɗele ke woni kudetaji saabi ɗum ko hita ujunaji ɗiɗi e sappo hay to oɗo saamu gonɗe leyɗe jogui caɗele fe ha tengti hita ujunaji ɗiɗi e sappo e tati nde tawno ko on ɗo sanga ɗum ɓuuri burjitade no fewi ngam ni hita ujunaji ɗiɗi e sappo e goho toon to leydi Kadafi hono leydi mbitende Libi caɗele gummini toon ɗen ngam ɗen ɗon caɗele batte toon noon e on ɗon sanga kaɓorde cari e bang hirnangue Afrique no fewi tawno eɗen gandi haalde kala hande caɗele gurɗen ene jaa hen taw kareli ɗiɗi woni hita ujunaji ɗiɗi e goho woni 2020 taw ko atanta batno toon to leydi Amérique hono wuro wiitango New York kam gure goɗɗe nder leydi Amérique dowla dento Amérique caggal nde gunɗo jango waɗi toon Amérique naɓe janoyi leydi mbiyata hono Irak ɗum noon saabi toon to leydi arabe toon irti no fewi kareli kewi no fewi nder leydi arabe ɓe caggal ɗum toon to leydi Libi ha ujunaji ɗiɗi e sappo e goho Mahamadou Kadafi caggal laamu muɗum yandina e nder ɗin ɗon duuɓi sen teskima wonno sanga taw koni ko makko reno makko hewnoɓe joguinoɓe kadi kaɓorɗe kewɗe cari e bang hirnangue Afrique ha tengti e nder leydi meɗen Mali e tawno on ɗon sanga wonno e jappere laamu e nder leydi Mali hono biyete Amadou Toumane Touré ATT o bismima ɓen noon taw ko koninkoɓe iwnoɓe toon to leydi Libi gaare e nder leydi meɗen Mali ene jayni caɗele hande guurade nder ɗeɗo leyɗele tati hare toon to leydi hono Libi hono samgol Mouhamadou Kadafi saabi ɗum noon sen teskima ko leyɗe tuuba ko woni leydi France tawno e on ɗon sanga ene ardino gueɗɗe tigui beele tan yo iwɗon ko gonnoɗo e jappere toon to leydi France o biyeten Nicolas Sarkozy hay so tawi caggal Mouhamadou Kadafi warande
gede kewde Njalti taw gede cuudinoden wonde ni Muhammad Kadhafi ne rewanno taw ko on biton Nicolas Sarkozy ngaluji kewdi ngam yidde non majjinde din don ngaluji ngam yidde majjinde don nyamal dum saabi o dari nangal ala saw Kadhafi tedon en jahen kadi sen taskino wonande ni hasto winni neddo fof e jikku mudum e tawno aade alam wona sonani rawda Allah kala aade goddo nder gurdam en jogi jikku modjo kadi en jogi jikku bondo kono enen cukloden ko jikku modjo en tawno aade jikku mudum bondo ko gen wa yitande mudum kono jikku maada modjo so tawi on ari ma nafrenno go ma naftor dum nder renno go wadde Muhammad Kadhafi hasto mo jogino jikkuji kewdi kono kadi ko neddo gorko darino don fewi ngam dental africain bela Afrique dental mudum laato bela leede Afrique nguura to ko gurdam gotam bela ngaluji meden jogiden di kutorden de nder leede men Afrique wobbe mbaas joda hine kutrodum ha tingti leede l'Europe e tawno leydi Libi en jogino gartam no fewi on no sanga Muhammad Kadhafi wonno jappel ha tawi non wobbe ne biyanno ko dictateur hono ndol laamu ndol nago kono hatta sanga ne wonno jappere laamu ton to leydi Libi ndiyam yobetano ko kuram yobetano ko tekade bibbe leydi ndi kala en jogino gartam danje golle kame danje ngalu ko no kutro e danje galleji do kori tawana dum en cadele kono hande sen teskima saggande we jappere laamu kala cadele ngoda ni dindo leydi Libi fof saabi dum non ko yangul makko kanko Muhammad Kadhafi wadde ko den don cadele ndewi Afrique ha tingti enen leedel men dero ha tingti leydi Mali ha wad boni be cari hen fewi woni jihadis en hay so tawi ni ko haalete ko be kabanto ko diine eden gandi dum wona hunde laatinde e tawno dedo leedel meden tati hande do jihadis en goni ina bar yimbe jammay nyalo batte do inde diine biiten ko julbe buri hewde nder dedo leedele e tawno nder leydi meden malen wi nder temdere fo capande jeena e joyo ko julbe heddibe ngoni diine goddo kambe ben do be ngala e diima do sey dum no laati non wadde gandi enen leedele me wonko neddo futi ardin habodo wiyen habo yimbe kono yo naati diine walla ko ne kabano inde diine wadde non dum do fof saabi dum ko war Muhammad Kadhafi war boni be ciare nder leedele meden ha kudetaaji mbaden tawno fedde cedeao ko adi ko fofu en gasa wonde kambe tawon sakkibe be en tawno en gasa wonde fedde cedeao ardibe dum hande ko be golloto ko be ngala e sagoji ko mabbe en tawno sangande koni ko medi kudeta nder leydi meden Mali taw ko libi laamu on do biiten on Ibrahim Boubacar Keita Ibeka caggal dum ne bandum joddina on do banda ko japper mu itta don ambargo bada nder leedel me leydi meden Mali be don taw ko wonno be nder den fedde cedeao ha jangu wonbe hon ko wonbe japper mu yani hande ha tingti on do garno leydi Guinea Conakry on Alpha Condé tawne de gandi kanko hande japper makko wodani kono en wodi ha jono be nder jappere tinno be no fewi ala sago ambargo ni kubal hidngol faye nder leydi meden Mali bela udde wasi ha garta wonde hakkunde leede men caggal dum kadi ngundo ngalu kadi go leydi meden Mali jogino e bankeji taw ko leedel kedide leedel cedeao ngundo ngalu kadi jagga dum no fof non en jaani ko saabi wonani taw ko ardibe hande jappere laamgu wiide ala sago jaltene nder fedde cedeao tawno communique ko caggal wadde hollama wona way jaayde kolli saabi deedo leede tati wiide na jaltani e nder fedde cedeao ko fedde cedeao ko sosirano ko hanki ngam wonde nafoore wonane nafoore leedel men deedo bangirnaange Afrique bele gurdam mojjam bele bibbe leede gurdam mojjam kono fedde natti gollana dum tawno hande fedde wonti fedde ardibe leedele so tawi wodi mo laamudum folla wala mo laamudum yandina heddibe ngummo daro ngam hulde jango e jango wata artude mumen hono mumen tawno de gande hande ala fof leydi gonde bangirnaange Afrique hande ni gardi mudum hulani kudita kambe kala hande be kuli kudita wadde non leydi meden Mali cadel jogino ton to batte taw ko wadde bonibe hono jihadis en hollamo so tawi no fedde cedeao ko adi ko en wad ambargo fede nder leydi meden Mali en fonno wallude ko adi ko ni ko be ngara e jappere laamu gilande Ibeka wonno e jappere lam yotti jappere lam hon Ibrahim Boubacar Keita Ibeka wondude ATT kambe de gonno e jappere lam e din don dubi fof leydi meden Mali jogino cadel fewi ton to batte koni ko ben tawno wonno sanga koni ko meden galano sembe galano kaborde kadi France kadi hannobe ni wawde ni haptade taw ko ben wad bonibe e ton dalilaji kewdi no ngodi e wonno sanga leydi France en suudabe en hadabe danje kabaruji laatidi ngam wad bonibe de ngon ngawade yanode wad bonibe kono enen koni ko leydi men kala ngummi kala do ke wad bonibe en gandi dum kono haydara kambe be gandonan taw ko ben wad bonibe caggal leydi gandi leydi France yo ita nder leydi meden Mali dum do fof en saabi hande koni ko leydi meden Mali koni ko leydi Burkina dañi fartange kala wad boni be ngoni be gabbo dumen be jana e mum be kebta kaake walla be bara dumen walla be jagga dumen dumbo dumen dum do fof hanki non sanga no koni ko France
gonno e nder ɗeɗo leyɗe tati ɗum ɗon kadi dañano ko ene jaa hen geɗe kewɗe ko saabi hono fedde CEDEAO nde natti wadde nafoore wonande leyɗele men ɗeɗo ha tingti ɓiɓɓe leyɗele e tawno hanano wonde tan fedde CEDEAO wono ɗon tan tinataki ene wuuri sona tan sagani kudeta woodi ñabbuli gonɗi ene goni e nder Afrique wargoji bonɗi ene goni e nder Afrique yeru daɓɓo tan ɓameten ko toon to leydi Niger sagane ɓamno Mamadou hono on ɗo Mouhamadou Bassoum laamunde yanno e mbiya ala sago koninkoɓe gitte e leyɗele CEDEAO e jaha jeno e koninkoɓe toon hande ɓe gitta ɓe e jappere laamu e on ɗon sanga leydi Mali kam leydi Burkina mbaɗi communiqué kolli wonde kala nde koninkoɓe gummi mbiyana jeno e koninkoɓe leydi Niger firti koɓe kaɓima leydi Mali kam leydi Burkina wadde firti ɗum noon ko on ɗo sanga hare wonata hakkude leyɗele ɗeɗo ɗiɗi walla leyɗele tati e leyɗele keddiɗe toon to fanno koninkoɓe ɗum no hayso tawi no ɓe mbaɗi gubbalini fa hayso tawi on cakkinoɗo leyɗele CEDEAO ɗe gam wiide mbaɗɗum e on ɗon sanga ɗum ɗon kam kulhuli mbaɗi ɗum ɗon dartima waɗani ha joni wadde noon enen ɓiɓɓe leyɗele CEDEAO ɓameten yeru tan hakkude leydi Mali kam leydi Sénégal hande sa umima ɗo e leydi Mali o yaha toon to leydi Sénégal ma jagge joɓa kalis ɓiɗɗo leydi Sénégal kadi so wino ummo toon to leydi Sénégal ara nder leydi meɗen Mali ma jagge kadi yoɓa kalis wadde noon firti ko fedde CEDEAO nafoore mum hayso no woodi ine famɗi wadde noon fedde nde adirano ko beele yaha garta newo hakkude leyɗele ɗe beele ɓiɗɗo hen goto so ummima e ndiɗo leydi hindi to leydi wuro to gurdam newiɗam kala ko dañi ɗum toon e caɗole e wasde ko wawi wonde ko foof jagguire ko ɓiɗɗo leydi o ƴeewi hande leyɗele men ɗeɗo kala hen ɓiɗɗo leydi gummiɗo e guiɗo leydi muɗum yeehe leydi gondi so tawi waɗi toon hunde so jaggama on ɗon saga ma andu wadde CEDEAO wodani wadde ko ɗum noon saabi leydi Mali kam leydi Niger kam leydi Burkina mbaɗi communiqué e nder mayirɗe ndeɗo yontere kolli wonde Njalti e nder fedde CEDEAO ko alda e ladial kono hay so tawi ni wonande ni kuule le fedde CEDEAO holirni leydi wawi yaltude tan ñalawma goto kon waɗi ko laaɓi ɗo rewete e nder hakke hitande beele leydi so tawi yiiɗi yaltude fedde CEDEAO ene wawi ɗin ɗon laaɓi kayitaji mbaɗete document ji goodi ɗo rewete kuule fedde nde rewete ha leydi ndi yalten ko wona ñalawma goto tan kono kam ɗeɗo leyɗe tati kam kolli wonde Njalti e fedde CEDEAO ko alda e ladial kono beele enen noon ɓiɓɓe leyɗele ɗeɗo wona leydi Mali tan wona leydi Burkina tan wona leydi Niger tan kono leyɗe banggue hirnague Afrique kala tawno enen ɓiɓɓe leyɗele koyen gotum enen hande woni caɗele meɗen ko dawrugol ɗeɗo leyɗele woni caɗele men ko politique ɗeɗo leyɗele woni caɗele men ko ardiɓe ɗeɗo leyɗele e tawno kala hen gardiɗo hande heewi ardnade ko leyɗele goɗɗe taw noon cakkiɗoɓe ene wiyaɓe waɗɗum firti tan ɓe mbayi tan kono doccotoni koɓe dunceteɓe kono kala ko wawi wonde hen so tawi caɗele goodi ko enen ɓiɓɓe Afrique dañata ɗen ɗon caɗele tawno hande so tawi caɗele goodi hakkude leydi Mali e Côte d'Ivoire ko ɓiɓɓe leyɗele tampata so tawi caɗele goodi hakkude leydi Mali e Sénégal ko ɓiɓɓe leyɗele tampata kamɓe ardiɓe hay goto hen cinata wadde firti noon kala ko enen waɗa ko enen ɓiɓɓe leyɗele poti yurnitade ɗum ƴeewen holko woni nafoore meɗen ganden ko enen goni gotum ko enen goni ɓiɓɓe diine o goto ko enen goni ɓiɓɓe leñolngol gotol ko enen ndesodirta ko enen jiidi enɗam enen jiidi kala wadde ko enen poti rentade caloɗen nadde nder ɗin ɗon pitti mabɓe kamɓe ardiɓe leyɗele men ɗeɗo kamɓe ɓen ɗon kamɓe ɓe garni leyɗele ɗeɗon taw duncoɓe mbiya mbaɗeni enen caloɗen nadde hen e tawno hande sen ƴeewi wonani taw ko oɗo coupe d'Afrique hono kan 2023 gonɗo e fette toon to leydi Côte d'Ivoire tawno fonno fettete ko 2023 kono on ɗon sanga dañani hayti fettete ko nder nde hitande woni 2024 ɗum sa wiya kan 2023 gon toon to fette toon to leydi Côte d'Ivoire ene wona joga kulihuli no fewi tawno gueɗe kewɗe peñi e nder oɗo kan hakkude ɗeɗo leyɗe ha tengti leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire ha tengti toon taw batte ɓen ɗon taw ko supporteur uji wadde noon dentoɗen enen ɓiɓɓe Afrique dentoɗen kala ko eɗen golla jurnoɗen ɗum ganden nafoore meɗen ganden kadi ko wona nafoore meɗen ganden fedde CEDEAO hayso tawi won ko nafi ha heewi kono kadi wonko nde fonno darade ha heewa nafoore wonde dañi hen tan wona nde nafoore tan wonde hande kala saga nde kudeta waɗi ɓe gummoɓe daro ɓe mbiya ɓe kaɓo ɓen waɓe kudeta kono ɓe ƴewata holko saabi kudeta waɗa tawno kala ɗo kudeta waɗi nder leyɗele men ɗeɗo on ko saabi kudeta wadde e taw noon caɗele goɗɗe won ɓen ɗon ɓe jappere laamu caɗele goɗɗe ɗe ɓe donkani ɗum saabi ɓiɓɓe leyɗele murta so tawi ɓiɓɓe leyɗele murti on noon saga koni ko ɓen gummo kebta jappere laamu kadi wonko yimɓe heɓɓe woni ko jejjiti ko e nder fedde CEDEAO on tawno so heɓɓe mbi alay saago koni ko ɓe gummo e jappere caggal nde ɗeɗo leyɗele tati mbaɗi oɗo communiqué wonde leyɗe men jalti e nder fedde CEDEAO woni yimɓe wiɓe koninke walla ni baɗɗo kudeta ala sembe wiide yaltina leyɗele ɗe fedde CEDEAO kono ko yimɓe heɓɓe jejjiti ko fedde CEDEAO hitan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi sosnoɓe ɗum ɓe
hay hen goto wonano ili kambe kala ko be koninkobe kadi kambe kala ko wanno be kudeta dum duttude e darti fedde CEDEAO gandon wonnobe sosde fedde CEDEAO be a hay goto hen wonano cubado hay hen goto wonano président hono démocratie taw ko cubado jikina kambe kala ko be koninkobe be gonno kambe kala kadi ko kudeta be banno taw on do sanga nder leydi meden Mali gonno do jappere lamu ko général Moussa Traoré leede kedde kala gonde nder fedde CEDEAO hay leydi ngotiri jogono ko on do sanga président cubado jikina kambe kala ko be koninkobe be gonno kadi kala kambe kala ko kudetaaji manno be jodi wadde no tawi no yimbe hande jodi minen biya wadbe hande e nder leede men de tati ko koninkobe kudeta mbadi ben do ngala farten walla ngala hattan wiide no biya CEDEAO be jejjitino non CEDEAO sosno dum ko koninkobe kadi sosno dum ko wanno be kudeta e tawno enen haaji men ala kudeta moƴƴi walla moƴƴani kono be holko saabi kudeta ni wadan e tawno hande kudetaaji baɗo nder leede men Afrique fof saabi dum ko caɗele tabide jihaade ngoodi nder leede haddum saabi be leede le murta njalta ceppa koninkobe kepta jappere lawade dum don ben don tago leede tuba ha tengte leedi France kam kadi jogo e dawri yanko hono politicien be nder Afrique tago homtaabe naatbe dawrugol nangi hoore be ganna dum haydara tago dartul mudum walla ni jogo e jaayden tawno hande heewi tago jaayde kaloje kono be kalata gonga be kala tanko yobe kabano be non be kedani be bela daña gonga kono wadde woton jejjiten fedde CEDEAO nde sosnobe dum be on do san kambe kala ko be koninkobe gonno den no leeden tawno on san démocratie arana nder leedel men de tawoni sumgoji galano nder leede men de tawoni on do sanga ko waaw jododa e jappere laamu hani gittada don non kala walla ne giwda don kala dum wadi ciftoren dum non boytajo may ngo buggol jamde namnangal tan e odo jamma hande bela caggal odo communiqué leedel tati denti mbadi leydi Mali Niger kame Burkina wonde Njalti e nder fedde CEDEAO hol yande modon hen kadi bela ni CEDEAO won ko nafi fedde nde walla la ko ne nafi walla ben don sosnobe fedde CEDEAO nde anni mo be jogino bela nafor daña hen bela hande wonbe jappeje laamu ni golloro den don nafore walla ni golloro on do anni en tawno hanki won anni e jogono anni mo jogono do ngam fedde nde sosa ngam den bibbe leedele de naforo fedde nde kono hande wonbe nder jappeje taw ko banghirnange Afrique kambe kala jiti on don anniya hande be jogi anniya goddo biebe cuudoro dum taw koy cagagal fedde hono wiitende CEDEAO bel hol yande modon wiigol yalti e nder fedde CEDEAO leede men de tati bela ni CEDEAO en jogi nafoore nder leede men de do Afrique bel holno podde wadde en bibbe leedele de bela kisen cadele ardibe leedel men de hande ko pewjato ko bela on don tanamo be jidi wodo bela waso wonde hakkunde leedel de bel bibbe leede kisa ne tawno kala nde gede mbade nder leedel de kala ne cadele mbadi kala ne kareji mbadi kambe hen go tampata kono ko enen bibbe leede ko enen dañata cadele e tawno so tawi nyabbuli bunde ngari ko miskinebe tampata so tawi wargoji ngari ko miskinebe dum no wadde holno podden wadde bela ndeten dum kono kadi hol yande modon e odo jam hande yaltugol wiigol yalti e nder fedde CEDEAO deero leede tati woni leydi Mali Niger kame Burkina Faso